Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare men dañi huccidde e moon oɗo subaka allarba hannde ko wiɗon tan yo Allah waɗan en jaam goto fof salminama e inde ko noon manama e jettode serenɓe men jejitaka e lawol gotol calminama juurama berta juuɗe ñaaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna fof ha ɗo Bourou Sowa hollude en caggal jaam dumo e nder leydi meɗen Sénégal e Afrique fof no subaka fof bani moon debbo Aissata Ndiaye ne wonne bonum gorko babam Moussa Niang no subaka o waɗi mawɗo mum yetterala Aissata Ndiaye min jewnima kono kadi yeeɓiyankoɓe Pindi TV toɓe tawete e nder leydi Sénégal kala min jeeni an mbaɗa jogui babam tons goto mono Marsa Salem wiya Adama Ndongo o kalno nanani dane Aissata Ndiaye actualité Sénégal waɗamo rate ko noon tigui donc nak ɓeɗon on ko yeeɓiyanke mo ala hayno ko Aissata Ndiaye min calminima o woni fartange weltare kadi yirdema oɗo plateau en calmini yeeɓiyankoɓe Pindi TV tawteɓe nder e bowo leydi ɓenɓe kala ganda ko dewiniɓe actualité taw kay ko Pindi ɗo ɓe cuuɓi gam habrirde gam kadi yeɓirde en jetti Allah artude mabɓe oɗo subaka alarba addande ɓe sifa e kella gadene jaadi leydi Sénégal noon tigui ko yettere Allah tigui e jayde ko ɓuuri tengtude hannde mbaɗo mi ara e jaydel ɗi to en garan taw ko ɓuuri tengtude ko noon tigui Aissata Ndiaye ene wayno jaydeji leydi Sénégal oɗon fonno dowrugol o paaha caggal kono kadi e ɗeɗon gueɗe kala ɗe ganduɗa teskama e ɗeɗo balɗe ɗiɗi guila e ñawoje hay gueɗe mbaɗe noon ɗum ne ɓuuri artude nder jaydeji leydi Sénégal wadde jayde Le Soleil udditi damal subaka noon tigui gendire nde ko kayri udditi damal Aissata Ndiaye e artude e jillu hoore leydi Macky Sall ngu waɗi to ISEP jam ñaajo ummorade jam ñaajo faade to Thiès kay ganduɗa ko la région di région di Ray ene wayno hoore leydi yillima Thiès e ganduɗa kay tawtorede ɗeɗon terɗe walla mbiyen ɓen darniɗo e toon ko wayno Idrissa Seck ene gueɗe mbaɗe noon ene wayno oɗon ISEP mo ganduɗa Aissata Ndiaye o wi ko modèle séduisant ko hunde tigui ganduɗa hokkore fartangue ɓen tigui janggoɓe toon gam kay yuɓɓinde jagɗele mumen no hannirta ni Macky Sall hokkiɓe bourse kala étudiant ma he bourse no hannirta ni kono kay transport et restauration mumen ñamdu mumen e yardu mumen kala yaaha gara mumen fof ko kanko jogui ko projet d'urgence noon gam 7 ISEP mbaɗe ganduɗa kay ko ɗo e keddi ɗi ɗo e 2022 taw kañumen kala juɓɓi ene wayno wiide jayñankoɓe Le Soleil hoore leydi jaɓɓama jaɓɓugal patam lami walla to Thiès ɓe mbi ko Thiès sur la grande artillerie o jaɓɓama kono kadi o bismama ɗum woni ko tawete jayde gueɗirde jayde las rewi hen ko noon tigui ɓe garti e ganduɗa koye ngal ɗon jaɓɓugal hoore leydi to Thiès ene wayno noon guileya inauguration e gueɗe baɗe noon ɓe garti hen no hannirta ni kala natal woni to waɗata coupé oɗon ruban woni ko tawete tigui nder ndeɗo jayde las e oɗo subaka alarba caggal kan ɓe mbi ko Makia Thiès diggoloria c'est ajouté o mburak sowa ene wayno de ko ganduɗa ko oɗon mburu e kosam ɓeydama hen gloria wadde mbiyen weeliya oɗon marron vert yantude tigui oɗon orange mo Idrissa Seck woni ko jaydenkoɓe las gaddi oɗo subaka oɗude Yankoba Diatara kañumen kala mbaɗi assuré la mobilisation jaltini kewede yimɓe rewɓe worɓe gam kaya jaɓɓo hoore lendi Macky Sall wiide jaydenkoɓe las kadi oɗon biteɗo Habib Nia waɗi mobilisé ganduɗa ko militant ji e zone uji rewɓe worɓe gam kay wadde rivalisé avec ardeur e kaɗon lande rewmi ko ganduɗa ardi ɗum ko président mo conseil économique social environnemental woni Idrissa Seck ɓe mbi ko président waɗi octroyé bourse ganduɗa ko kala janggowo to ISEP mo Thiès kono kay 15 hectares gam kay 2500 ganduɗa ko apprenant e ɗeɗon kala 28 domaine Aissata Ndiaye taw ko fannuji nogas jeetati kañumen kala ne tawe nder oɗo ISEP caggal kan caggal ɗiɗon kongi ɗi ganduɗa ko tas ceerno Alassane Sall on gardien de république des valeurs kongi ɗi surno e oɗon ɗeɗon gueɗe bannoɗo toto assemblée e wiide ko wona gueɗe ganduɗa ko juɓɓuɗe walla mbiyen wona gueɗe ɗe ganduɗa tigui poɗɗe yiyede suuɗu sarde leydi Sénégal ene wayno de ceerno Alassane Sall waɗama menacé e ɗiɗon kongi ɗi o haali ɗum ne tawe nder ndeɗo jayde las jayde Vox Populi ɓe mbi ko déferlante orange et marron beige Macky santolo mburak sowo renforcé di gloria ene wayno de ɓe gatti ngal ɗon pottal walla mbiyen nguɗon jillu hoore leydi waɗi lamtoro Bourguédé ngu waɗi to Thiès ɓe mbi noon ko teskama toon hakkude ɗiɗon opposant ji e nervi ji ganduɗa kay waɗi affrontement waɗi tigui gañiɓe hakkude opposant ji enen kono Aissata Ndiaye waɗi tigui fawaɓe junggo e ngal ɗon pottal walla mbiyen ngun jillu hoore leydi ndi waɗi to Thiès hanki ɗum ko caggal nde ganduɗa won seppannoɓe walla mbiyen won darinoɓe hollide mettere mumen beele kay hoore leydi ndi yiɗumen kanen tawi nder hello tataɓo nde jeyde Vox Populi caggal kan ɓe garti ganduɗa kay ko Seydi Gassama mo Amnesty International Aissata Ndiaye o gorko suuti kongi on binor yo yamba waɗa légalisé on binor yo goor jiguineɓe keɓ fodde mumen ko kanko de artiɗo mo haala o wi les plus grands ennemis des dirigeants aujourd'hui ce sont les activistes ene wayno tigui ɓurɓe wonde ganduɗa ko lattiɓe ganduɗa ko ɓeɗon sembuɓe walla mbiyen faliɓe ha caliya ɓeɗon dirigeant ji ene wayno ko activiste en kongi ɗi suutiya sa tawi tigui
a yiɗi uddide ganduɗa sa udditi nde jayde hello jooɓo ma taw ɗum hen caggal kan ɓe gaari alhaali Ahmed Thioye Oumody Badiane ene wayno te ɓeɗon kala duuɓi ɗiɗi ɓe kappata e nder dumbirdu kono kay lebbi jeegom ɗiɓe poti lelade kono Aissata Ndiaye wiɗi ɓeɗon jeydenkoɓe vox populi ko jeegomma woni nden ñawore gasata ha laaɓa jeegom lewru juillet enquête Koloski ɓe mbi ko jeu de séduction hakkude Macky Sall e Idrissa Seck ene wayno de ganduɗa ko ɓeɗon worɓe tigui jaggodiri jagɓugal pattam lammi walla kono ko yiya Idrissa Seck yaltini oɗon ganduɗa ko couleur orange ɓe ganduɗa tigui ko titode ko parti makko ɓen tigui jalti jaɓɓade hoore leydi Macky Sall ɓe mbi ko malgré les querelles de leadership coalition Bourok Sow a reçu le pari de la mobilisation jaggodiral hakkude apériste e rewmiste tigui waɗi ganduɗa ko kewede yimɓe to Thiès kane tawi nder helmoɓe tataɓo caggal kan loi sur le terrorisme ene wayno de on jagorɗo o justice mo leydi Sénégal maître Malick Sall arte famminde kane tawi nder hello jeeɗiɗo nde jeyne enquête jeyde l'observateur ɓe mbi ko les secrets de l'opération Tabaski ene wayno de yadude natal on jagorɗo élevage Ali Saleh Diop ene wayno tigui ko jonde ganduɗa ko ɓen jeynenkoɓe Futurs Médias mbadde makko financement approvisionnement kono kay nden ke ganduɗa ko ɗiɗon jawɗele ganduɗa kay ko payaɗi kono kay ganduɗa ko oɗon prix du mouton ene wayno de oɗon jagorɗo arte ɗeɗon jabule ɗe ganduɗa tigui o arte ɗeɗon namde ɗe ganduɗa tigui jeynenkoɓe Youssou Madjigué namdimoɓe caggal ɗum ɓe gaari affaire mo ganduɗa Audrey Bijar mo ganduɗa contre Souleymane Sidi Seck ɓi Seck Yérim Seck kane tawi nder hello mabɓe ɗiɗaɓo caggal kan ɓe garti ganduɗa ko choc baɗoto to Kédougou hakkude moto ganduɗa ko moto e ɗiɗi ene wayno nayo may hen Aissata Ndiaye goto woni gañide hen gañane musde kan koye hello jeeɗiɗo nde jeyde l'observateur jeyde quotidien le quotidien yadude natal on jomde jeyde wiyete ko Madiambal Diagne kono kay wondude Souleymane Téli ko on magistrat ene wayno ɓe mbi ko le garde des sceaux autorise la poursuite contre le magistrat caggal noon ganduɗa ko oɗon lettre mo ganduɗa ko maître Malick Sall jagorɗo justice leydi Sénégal ene wayno holliti procureur yo won ganduɗa ko poursuivre Souleymane Téli ko ɗum ko caggal nde ganduɗa ko Madiambal Diagne teski walla mbiyen wuliti infraction mo magistrat woni wadde fade mum caggal kane nder ndeɗo jeyde ene tawi tigui natal on Fadel Barro wonno gardinoɗo ganduɗa kay ko o kaɗon ngun gomu yana mara lancement du mouvement Jammi Kaolack Fadel Barro ha joni teni jokki ganduɗa ko wonde on activiste gana darnude tigui ngun gomu hessuto to Kaolack ndegana gam kay haɓare ɓen ganduɗa ko dawruyankoɓe ɗum de woni ko tawete nder nde jayne Madiambal Diagne yidde namnade mairie mo Kaolack Fadel Barro gasi wadde jayde les échos ko addi jayde les échos arti ganduɗa koye natal on ɓi Cheikh Yérim Seck ene wayno de nden ñawore ɗumini hanki on ɓiɗo caggal nde nawa bar walla mbiyen nawa parquet hanki ene wayno Aissata Ndiaye o waɗama sous mandat de dépôt ɗum ko caggal tuuma viol mo teska walla mbiyen mo tuuma fawade e oɗon suka debbo ene wayno noon Fatou Warkha Samba mo collectif Dafa Doye o wi ko le profil du papa ne nous intéresse pas le statut du violeur non plus ko justice soit faite o wi ko wonde ɗi ganduɗa ko Cheikh Yérim Seck e wasde wonde ɓi Cheikh Yérim Seck ene wayno guel ɗon cukalel ko justice tan ɓe namdi waɗe ɗeɗon golle kantirɗe ɗe waɗi Cheikh Yérim Seck noon konngol makko ko gotol Aissata Ndiaye je m'en remets à Dieu mi jabri ɗum Allah ɗum de woni ko tawete nder hello nayɓo nde jayde les échos caggal kanna ɓe garti e Mbouré Poince Gloria e meew mo ganduɗa tigui teskama to Thiès kay la région du Ibrahima Dakhmi jayde libération ene wayno ɓe garti ganduɗa koye pillage des eaux sénégalaises ene wayno produit halieutique liɗɗi men gasi ha laaɓi ɗum de woni ko jaynekoɓe libération gaddi expert en rien curieux en tout ɓe mbi ko sur la piste des blanchisseurs caggal ganduɗa ko oɗon cargaison chinois kay Gen Chen de mo ganduɗa teskama ene waɗano production walla mbiyen waɗano ko ganduɗa ko Aissata Ndiaye production ittata liɗɗi ko hunde nde ganduɗa no dagaki walla mbiyen hunde hanani to Saint-Louis kono kay on société baɗɗo basé ɗo e Dakar teskama waɗa mise en cause blanchiment et fraude fiscale ɗum ne tawi nder hello jooɓo ko enquête exclusive woni ko jeynenkoɓe libération mbaɗi oɗon alhaali caggal kan hakkude Moustapha Niasse Baba Diawo e ɓeɗon tigui ganduɗa ko les deux plaintes ɓe mbi ko le dessus d'une guerre entre anciens associés ɓen ɓe ganduɗa ko wonno ko jaggodiriɓe hannde tigui wonti ganduɗa ko herƴi ceenal tigui tawate e hakkude mabɓe kane hello jeebo jayde libération ɗum tigui ceenal tigui woni hakkude mabɓe jayde stade uddata damal jayde stade yadude natal on capitaine mo ganduɗa ko équipe Angleterre
o wiite ko ari kena kono yadude oɗon 10 mo leydi Angleterre o wiite ko Raheem Sterling ene waynude ɓeɗo worɓe keeɓi fartaŋe Aissata Ndiaye lappude la Moncaf équipe Allemagne la poule de mort groupe mo ganduɗa tigui wonno hen ko Allemagne wonno hen ko Portugal wonno hen ko France wonno hen ko Hongrie Aissata Ndiaye ɓen kala koori tigui mbagason mumen jalte guel ɗon kawguel ene waynude Angleterre yaɓini ngal ɗon dawal ganduɗa ko quart de finale guel ɗon kawguel Coupe d'Europe 2021 caggal kamɓe garti ganduɗa ko oɗon 3e bi mo Raheem Sterling bituji tati ɗew dañi kono kay Ballon d'Or africaine oɗon mo ganduɗa ko ɓiɗɗo leydi mo Bambaliya holliti tigui aɓe jaggani oɗon mo ganduɗa ko Edouard Mendy il le mérite et il a mon soutien 100%. wini ko Sadio Mané Aissata Ndiaye ɓe garti tigui Copa America 2021 ene wayno affiche de quart de finale Brésil kokko mum Chili Argentine mo Lionel Messi kokko mum Équateur ɗum de wonno ko tunguɗen e ganduɗa ko tawete kelle gadane jayde leydi Sénégal noon tigui ko coftal ɓalli uddi roɓɓindu jaydeli meɗen e oɗo subaka udditen eɓɓore wonde woni banggal gueɗe rendo Moussa Nia gueɗe rendo hande noon haalta koye ko ganduɗa ko kañum innirte viol walla hebde neɗɗo tawa noon neɗɗo yaɗani hen Moussa Nia ine hande amin mbawi ƴettude yeeru tan e ɓi Cheikh Yérim Seck mo ganduɗa kañum wiyama walla innitama e ko ganduɗa ko kañum woni viol hakkude mum e cukalel ganduɗa ko kamɓe jangguirta école goto ɓeɗon sukaɓe noon mataw ni feññiniɓe ko ɓe gondi ɓe pilmi ɗum ha gayni kadi film mataw tan vidéo o sarama e nder leydi ndi hewɓe nani jogui ɗum ha saabi suka jignaɓe cukalel nguel mbaɗi plainte hande haali joni féministe uji wan mana haɓotoɓe banggal gueɗe rewɓe ɓe darimo wiide yo lawol waɗe hoto wiye ko ɓikari walla ko ɓikari kono yo lawol daro hen kamɓe sukaɓe walla mbiyen kanko cukalel gorel nguel o wi ko kanko ɓiɗɗo debbo amo yaaduno hen nde ɓe gondata nde ɓena mbiya noon ko vidéo ji woni ko fotano saktede naggame gueɗe goɗɗe fo tan mataw haysoɓe gondi jaɓama vidéo o kam ne wawno wasde hakkude mabɓe Moussa Nia goɗɗo banggue o woni hande viol so innitama e nder leydi meɗen Sénégal koko ganduɗa koko waɗa criminalisé oɗo saaha ko loi ko lawol leydi meɗen cukalel yaadi hen yaadani hen ɗum ɗon daraki e yeeso lawol hande ko hayso wi ko min yaadi hen hande daraki e yeeso lawol ko gueɗe ɗe ganduɗa yete koko haɗa cukalel mo ala taw duuɓi 17 wiye 18 ans walla mbiye waɗi majeur oɗon mataw haqqillantagal muɗum fonda koye haqqillantagal cukalel ɓeɗon hakko so neɗɗo waɗi feere ha heeɓi ɗum jigna mum tini mbaɗi porte plainte wiyete ko viol détournement de mineur woni a waɗi feere ha cukalel nguel keɓɗa puntuɗa ɗum ha keɓɗa hakkille muɗum e ko ganduɗa yete welaka waɗi ko ganduɗa anda ɗum ko noon wayru wiyede Moussa Nia hewɓe mbiyata ko kanko yaadi hen walla cukalel nguel yano tawoyimo tawoyanimo foof ko viol ko viol Moussa Nia ko viol noon tigui Aissata Ndiaye gartanmi to mbiɗa ko viol waɗama criminalisé leydi leydi Sénégal Aissata Ndiaye ene wayno luwaji goteɗi ɗi so tawi haɗe mbaɗetno en application wodat ko waɗani par ce que viol waɗa criminalisé ko hitande 2020 si je ne me trompe pas waɗi hitande ko ngal ɗon kuulalla sifono kono e nder nde hitande Aissata Ndiaye teska men plus de 1000 cas viol e nder tribunal uji leydi Sénégal ha joni ala ganduɗa ko ɓeɗon ñawore mum to yani wadde mbiyen criminalisé le viol ɗum haadno koye ɗemde hay so tawi kuulal ngal wurama wootama waɗaka appliqué ene wayno ko hunde ganduɗa ko wadde ruiné vie jomum ha abada ko hunde ganduɗa ko c'est à méfier et aussi bon voilà que justice soit faite noon debbo wini vraiment noon tigui Moussa Nia kono banggal gongal kadi féministe uji hande dartoɓe ene kala ɓe ine kaɓo so cukalel dewel heɓama daro mbiya nguel ɗo cukalel heɓama waɗi ni Moussa Nia yoɓe gadoroto e wadde conscientisé sukaɓe rewɓe ɓe gandina ɗumen koɓe fotɓe nanggude koye mabɓe koɓe fotɓe joɗade koɓe fotɓe deƴƴe saabu a ummata ko cukalel yaaha waɗa ko ganduɗa fotani ɗum wadde fotano yettede toon e beelemma muɗum daroɗa mbiya ko gorko o tooñi walla gorko o yani dow mum tawa yaada
gollani hen kono yoɓe gartir haqqille cukaɓe rewɓe ɓe ɓe gandina ɗum hen ko kamɓe gonata yumma janggo kamɓe foti neede ɓiɓɓe mabɓe janggo beele koye ngol ɗo lawol mo ɓe goni ngol ko hen ɓe jiiɗi neede ɓiɓɓe mabɓe janggo yoɓe ƴewtu ɗum yo sukaɓe miijo taw yoɓe miijo soɓe joguima sukaɓe mabɓe beele aɓe jiiɗi e cukalel ngel wona cukalel ganda ko dardartowo walla ko bono walla ko tottirowo hoore mum e bedda o ɗum ɗon fof ɓe poti ko déjà artirde haqqille sukaɓe rewɓe ɓe ha para exactement Aissata Ndiaye ɗum woni médecin après la mort otoɓe goppu ganduɗa ko bonatno ha bona nde ɓe puɗɗo wajade ɗinani des séances na ganduɗa ko des journées de sensibilisation e gueɗe mbaɗe noon ene jeeya noɓe waɗiranno sida ni noɓe waɗiranno paludisme ha joni ene jokka ganduɗa par ce que viol c'est un phénomène récurrent phénomène ganduɗa teskade e nder rendo men Sénégal noon tigui yoɓe tawa e sukaɓe e galleji jangguirteɗi ɗi école aji ɗi lycée ji ɗi université ji ɗi ɓe kalda e mabɓe ko ɗum tan wonno komin gaddano ne roɓindu jayde ley meɗen ko hokkude on aadi janggo so Allahu lamdo jaaɓi bani moon debbo Aissata Ndiaye wonno banum gorko Moussa Niang heɗanno ene banggal caméra o ko Mansour Sow alias